keɗiteekode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Aɓe heɗitoɓe wakkere fulfulde kode radio international Abuja, assalamu alaikum. Barka meɗen lamdiɗi min taski waddanki on kemmare ɗe. Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare ɗe. Min taskani on jemmare nde to Allah muyi emin ɗon jogani on rahotoji iga diwal Gombe no kawtal wanoɓe suudu rediyo waɗi seyo dow halfinki ki in halfini Usman Shehu yaki gollirde cakol kubaruji diwal Bauchi. Nden bo emin ɗon jogi taskaram kobli asewere hawtande e Ayuba Lamiɗo Munyal. Nden to jamdi 9 min kirda e moɗon dow rokki Usman Shehu Usman ki ardaki gollirde cakol kubaruji diwal Bauchi. Sai gondo Ramadake fawɗanta on laɓangal ɗi taskaramji fu. Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe kode radio TV Abuja noddi fulbe kode radio TV Abuja noddi fulbe inda jamira wa mafu Allah jomu baude kutira mi ku gangal ngal gadai mi hande palli tambile lagi wala sare de kode do Abuja men Nigeria gare tambe salatu du wala kero la du dinangi dado Allah bi jogo to modo takle hutu bado ita mai darwatu igo embe modo awliyan ko e yitte rasul no tibulbe. Assalamu alaikum jaba mawattu hade sabi gere jodor gal jodo ko dum hande kandane mo shoppali ko samjan don kedande der bugoru am ton to de sai mi nyamti hobe dandamin ko je kadi warto lawan mo chutan randi dambore hedi kam sante gorgo mintan an minade shode dabsu waya milawa shutan yaw to gartu akaya hujodo da to mabe wandi dam mi warti milla wadanta harde fatu jirgo algam da e horde ayawende sako wande ko newi sai mi soda wande min ko janna yam hawru go mon ko daltini be Rashidan milawi gamma da ko didon mi yatti ba mo mon kadi kadda je turbana do sako kula ku ala dan gam akwadi do sako e juto fulfu da dango me dan fulbe na ya hamdu bono e doggu darataji kuma ta jamila wallahi wati singulaji bandira alhamdulillah mi warda e boyji se koran mi terbe de danere hamde fulbe min kalal wadi da hande ma to fulbe wanda kare diyo gam fulbe men kuma be Allah wadai da Abuja gi ka janobe fulbe duniya gam to indilla indala fulbe inda mayre ko da fulaku idan to mayre tasbiranji fulful de nane di fere fere tan ko fulbe dun dan no in walla dun ta sare ko de radio Abuja, that's what I'm people, full, get what I know, baby,
heɗitoɓe assalamu aleykum, barka meɗen belorki potta moɗon nder taskaran kofli asawere to min gaddune toon kofli joɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytamin nde min gadduna on natte feere feere to min genata miijoji mon dow natte ɗen. hande ma mimo mon Ayuba Lamiɗo Muñal arroto wadde noon ki on taskaran kam mbiyaymi on keɗite jaam. to madalla nda fuɗɗiren taskaram men kande asawere imodibbo Abdullah Saudin iga funange lesdi Kamaru kanko woni arandejo nder taskaram men kande asawere. Bisimillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derraɓe wondaɓe hakkode radio Abuja RAA en derramol Alaji Abdallah Saudien daga funange leddi Cameroun. Innaton hande ñalomare alarba, Allah hokkata khairu ñalomare nde, Allah reme sharro koni hande mare. Mi yette kadi Ayuba Lamiɗo Muñal ɓe waɗitingol jawleru, Allah warjo khairu Ayuba Lamiɗo Muñal miɗo ya yamɗi nombo derraɓe luttuɓe mi hoffa kadi derraɓe ruɗɗini ha masuwal ngal ɗo mi artira kadi hammirajo me enteteɗo Gabon Alaji Saydou Maccou mi hofna ɗum mi wayri kadi Ali Jakir mi anda kadi kay woni kay o wayrama ha jawleru nduɗo mi wiyano Jamje Sirou to miya kadi ɓeɗe ko Ayuba Lamiɗo Muñal yeɓani en ɗo kam wiya min kam wiya ɗum montre mbetta ɗum haalo ha amin ɗo montre mbetta ɗum yawwani kadi inchallah on jettama on gelanama hayru ɗum mbaɗirawo fulɓe Alaji Abdallah Saudien daga funange leddi Cameroun. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah hokku on jam derɗiraɓe barkanten wonɓe ha nder jawleru wakkatire kofli mi hofni on fumoɗon miɗo ƴama jamuji meɗen walla sai no hokku en khairu renu en kala ko saɗi fuu derɗiraɓe. Inde am Saidou Shehu gonɗo ha nder wuro Baka nder leydi Cameroun. Mi yinatal ngal Ayuba Lamiɗo Muñal waddi mi hofnima Ayuba Lamiɗo Muñal. to minon ɗo min mbiya ɗum muntur bo min mbiya ɗum agogo, to kanko min fini min tawi kam agogo muntur kan joni ɗum ɓuri fesago nder duniyaru mai ko min fini min tawi kam ɓurna agogo ni agogo. To derɗiraɓe on gettama on gelnama haru miɗo hofna Abdallah Saudien, miɗo hofna Alaji Saydou Maccou, miɗo hofna Ali Jaki, miɗo hofna kala heɗitoɓe meɗen ɓe fuu ha ɓe goni fuu mi hofniɓe. to gettama assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawleru wakkati hokkoɓe ko jofti sanama ma jamu hawɗi ko waɗi bana gette haɗe waɗa jawore jogi lamɗo lami min kana battunoɗo horejo ɗo ɓuro hawi baɗa ɗum sanamo jam bana harawodi. to madalla Bello Mouhamed bono mi yiri inde maɗa dow tongorde lenguru ma emi wi'a min getti. mi yala ɗo yeso ta nastoy a woytata e innuki inde maɗa. joni nan da jehen diwal Kebbi gannanki kofli Modibbo Muhammadu Pullo Kebbi. Bisimillah. Assalamu alaikum jawleru wakkatire kofli kode radio. On salminama, on jurama, on kofnama, masha Allah. Ɗumi mon Muhammad Pullo Kebbi diga ɗo diwal Kebbi Nigeria. Mi natal kijawan ɗa en hande menon kan ko minni kan no andirmi ɗon agogo andirmi ɗum. Masha Allah, mi hofnima an Ayuba Lamiɗo Muñal, Ibrahim Iro Modake, Usman Shehu Usman, Sa'idu Shehu kama tawaɗo lesdi Kamaru, Abdallah Saudi kama tawaɗo to lesdi Kamaru, Kumar Ilyasu Yakubu Digawa. Mi hofni on ɓe yalana on hayru e heccare. Assalamu alaikum.
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu denɗiraɓe sakiraɓe wonɓe nder jawleru meɗen wakkatire kobli on pini jam on pindinama jam on komnama on gettama musamman Ayuba Lamiɗo muñal maɓɓitanɗen jawleru ndu mi waɗanmo fatan alkhairi sakike meɗen Iwromo Dake ardiɗo suudu ndu Ousmane Cheikh Ousmane mi waɗanma addu'a Allah Lamiɗo ɗawta ɗawkaka Allah ɗawta andal Allah bo ɗawta yaruki pulako me yeeso Alhaji Moussa Dunguwa lesdi Kamaru mi hownuma sakike meɗen Ali Zaki Kaduna ma Daki Galamela Kogi State Oumar Diawo gonɗo toon jahawol Kogi to on poni emi howna on emi ƴamano mi yejjita chairman Yahya Chanchaga local government Niger State Nigeria homnama on gettama on jarama sakike moɗon min Mouhamadou Tukur gonɗo ɗo Bargu local government Niger State Nigeria waɗanta on fatan alkhairi Ayuba Lamiɗo muñal min gi'i natal to minon kan komin mbiyata natal ngal fulfulde amen min mbiya yawo min mbiyata Allah hokku en jam ɗuma hay to min nani to leña kuuji meɗen assalamu aleykum to machallah Mouhammad Tukur iga diwal Niger min getti heɗitoɓe ta on goyte yon keɗito suudu radio Kode international wondu Abuja lamorde leydi Nigeria nder taskaran kofli asawere on mbawa lildoyki min ɗi kofli mon inanta miijoji moɗon dow nate ɗe min ɓilanta on nder ka taskaran nder jawleru amin ndu wakkatire kofli KRI wondu i WhatsApp warahmatullahi ta'ala abarakatuhu Ayuba Lamiɗo muñal mi hownima mi tappanima kelle fawoɗa kelle pewɗe mi howni Iromo Dake mi howni Pechare en mi howni Nasoge mi howni Moussa na Annabi mi howna ɓe boɗɗum min daga ɗo leydi Neja gommi Lafay Alhaji Bugana hownatama mi hownima Ayuba may agogo mi hownima boɗɗum to machallah min getti Alhaji Bugana iga diwal Niger joni da soɗɗoɗen leydi Kamaru ngam nanin kofli Modibbo Yusufa Iya iga Duwala bismillah. Assalamu alaikum derɗiraɓe wondaɓe ha jawleru kofli PRI on kofnama on jelanama hayru ɗum derɗirawo mon Yusufa Iya iga benwol Duwala ha diwal Dande Maayo lesdi Cameroon mi hofni Ayuba Lamiɗo muñal seho iga ɓaka mi hofnima mi hofni Ali Zaki e bo ɓiɓɓe kadi ɓe fote mi limta sawti en on funi kadi on kofnama min galnake on hayru e ɓen ɓe heeɗa en ha leddi Kamaru e ha leddi Tchadi e leddi Nigeria majjum on fuu on kofnama lallay Ayuba Lamiɗo muñal hande kam mi renan e nana jawabu ha ko larani ɗo natal ngal ayerwi to dede montour montre ɗo fuu wonay be fulfulde agogo be hawsare to amma min kam laɗɗumay ni miɗo rena mi nana jawabu man de tammi wargo yeeso amma jottaɗo kam jawabu may laɗɗumay kam en wiyay ɗum tawon to voodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru wakkatire kofli KRI Kode international Abuja hofni len o hayruji nokkure nder on mi hofni kala wonɓe huwoɓe hakkuji Kode international Abuja on fuu mon mi hofni on mi len on hayruji nokkure nder on Ayuba Lamiɗo muñal mi yiya jippineno tan ha dow ɗon e bana Yusufa Iya wiɗo nonnon mayni montre kam na ɗum be fulfulde agogo bo be hawsare to montre min tami be français on to agogo bo be hawsa to min fo be fulfulde kam min fo mi anda min fo montre agogo to be arabia o wiya sa'a to kanjum man on mi andi amma be fulfulde kam mi anda to min fo miɗo reni hami ndega woɓɓe feere wurtan waddina men inde be fulfulde to mi nani inde may gal o ka semi vinda ha deftere fulfulde kadi ba no mi
mandira min be hoore am heɓa no mi yeccira ɓikkoyji am bo nana kadi tafoni mi hofni mon fof no mi yettimo mi welani mon hayruji e nokkure nden on fuu an Yusufa yiya mi hofnima be Shehu gonɗo leddi Baka leddi Ray to Abdallah Saudi en e kala wonɓe yimɓe Kebi to on fuu mon mi hofnimon mi welani mon hayruji e nokkure nden on woni fuu Ayuba Lamiɗo mi hofnimo mi welani mo hayruji e nokkure nde woni fuu Hadija Ousmane ɗo wari mi hofnimo mi welani mo hayruji e nokkure nde woni fuu Ibrahima Dake mi hofnimo mi welani mo hayruji e nokkure nde woni mi hofni kala won huwoɓe asuudu kode international Abuja pat wala hoɓɓe mo mi andi inde mo mi anda inde on pat mi hofni Sinusi taweto leddi Gombe Hajji Hawwa Gombe mi hofni Alhaji Rep Umar tawede leddi Kowet mi hofni président Ibrahima Aboubacar Dia tawede leddi Chat Jammena mi hofni Amadou Laji Baba tawede ha Mbulay to on fuu moɗon wala oɓe o kala mon na inde gon kanko min ɓuri hofnugo min wiyeteɗo Amadou Mbulay tawede leddi Kamaru gonɗo dow ala diwal mayo. Assalamu aleykum. Inda Aminu daga Daro Wangarawa hukuma lawan kuma daga dutse diwal Jigawa minon ni arandi ko min biyata ɗum agogo min biyata ɗum sannan mi hamna Ali Zaki Adamu Sambo Daro Wangarawa ɗahiru ɗan tsigil mo yiɗe heɓuki biski e Jigawa Yakubu Leti gettajen taɓanni Katsina da Umo Cede Nyebbe Lutey e Bauchi mi hamna Musa Magaji wona ɗan gora wonɗo e jahol Kano mi hamna sakiraɓe meɗen ɓe feere ɓe nanaymi mi hamna Abdullahi Pullo Kebi mi hamna Saidu Maccu mi hamna Tukur on fuu ni feere mi hamna o daga Aminu Daro Wangarawa hukuma lawa Fumaraga Dutse jahol Jigawa jomirawo ardo no en Allah walla fulfulde Allah sakono on onon ɓurtono ɓen e dow Samayru. Assalamu alaikum. Suudu wakkati koble KRI Abuja inde am Comrade Ilyasu Yakuba Gaɗo Diwal Bauchi lesdi Nigeria emi homna Ayuba Lamiɗo Munyal emi homna Ibrahim Iromo Dake Abdullahi Wuro Duwala Abdullahi Suleiman Ajeri Musa Usman Kamba Kadora Digaga Ilyasu Bulawa emi homna Ibrahim Fulani Yayari mai Arsenal emi homna Muhammadu Direba Murba Mashiyo Muhammadu Filo Mashiyo Modon Jam suudu wakkati koble KRI Abuja inde am Comrade Ilyasu Yakuba Gaɗo Diwal Bauchi lesdi Nigeria. To masha Allah min getti Comrade Yakuba iga Diwal Bauchi jomirawo acca tumpo fu i kofli maɗa min gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere dow darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Munyal mbiyami on gonde ami wonde asawere gannaygo o ka taskaran feere kesa balen jam. Be amin jemma e nyalawma to gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja nderde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite be amin jemma e nyalawma
fulɓe gadde sukaɓe mon janga, fulɓe jaare sukaɓe mon jangirde, jaare rewɓe e worɓe. Ko e hitande 2021 Buuba Fulani fuɗɗi yimude e nder gimi makko ɗin himo waajo gaynakoɓe wonɓe e laddeji. Go taw e ɗengal fulfulde ɗon tan jimiranmi, mi mata ɗengal gongal kaden e fulfulde tan jimiranmi. Nden bo ko puɗɗumi jimiyami fuɗɗi e wajade kan woni ko woni mi nodda e bandiraɓe meɗen fulɓe duroɓe wonɓe e ladde ɓe yara ɓiɓɓe maɓɓe école kan woni jangirde ko nandi e mun, cohésion social ko tubako en wiyata cohésion social, kan woni ko puɗɗirmi yimude e daga gaɗa majjum ni mi naati ley culture o c'est à dire fina tawa fulɓe ko nandi e muɗum. Fulɓe duroɓe ladde ɓurde jangeyo, non yewtereji makko ɗin ko haqiqaji o nalankojo wo yimɓe ɓen hino yiɗi gimi makko ɗin. To gonga fulɓe ɓe jaɓi ɗum sanne par ce que iɓe andita ko biyammi o e ɓe paama bo ko gonumi haalde on, ɓe paami bo ɗume woni anniya am. Donc to aɗa haalana neɗɗo ko andi fuu a tawan emo andita sanne, donc miɗo haala ko ɓe andi ko, donc ɓe andita ko kalanmi ko, ɓe paami ɗum sanne, ɓe jaɓɓike ɗum du e juuɗe ɗiɗi. Buuba Fulani yimay kadi ko yowiti e giggol, hay ɗum gimol makko ɓurgol e lollude no wi'e ɓinguel kogji walla batayagal. Nder gimi an ɗi jaltimi e gimol ɓurgol towde sanne kan woni titre biyeteɗo ɓinguel koggo, kan woni titre ɓurɗo yaltude sanne, ɓurɗo woɗɗade sanne, ɓurɗo heɗede du yiɗede, kan woni titre ɓinguel koggo. Miɗo yiɗima Allah na yiɗi ɓinguel koggo, fami haalane laaɓa wiide an woni gurnan am. E wi'e makko gorko kala hino handi e batajo. Les titres on à la base ɗumani fina tawa noon par ce que ɗo to amen ɗo minon valeur debbo au fait to amen ɗon min jogui ɗumani debbo biyeteɗo ɓigoggo. So a ɓangi anum wiyata so a jombi debbo mo jombuɗa fuu, so a ɓangay ɓigoggo mo jombuɗa fuu, so a jombay ɓigoggo ma ana heddanima tafen, a heɓay debbo mo ñayrata. Donc debbo ñayreteɗo sanne kan woni ɓinguel goggo to amen ɗo, kan woni ɓigoggo ma. Ɓinguel goggo waroy ɓinguel goggo. Buuba Fulani ko nalankojo yiɗaɗo leyɗe hewɗe wona Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Mali, Togo, wi'en leyɗe Sahel fof. Ko tawmi toon to gonga to mi yehi toon mi tawa hano ton wonto dañami, par ce que mi tan yimɓe no andi kan toon sanne, no yiɗi affaire an o sanne, no heɗo jimi ɗin no woodi, mi weltiki sanne. O suka nalankojo hino yiɗi andede aduna on. Mamadou Adama Diallo, iwtuɗo Cotonou, RFI. Ɓigoggo ma. Ɓinguel goggo. nder lewru sali ɗum ardiɗo diwal Bauchi Senator Bala Muhammad Kauran Bauchi lammini ardiɗo kode radio enta TV International Usman Shehu Usman yaki gallirɗo shakol kabaruji le diwal Bauchi malla hakkilowa e hukuma foɗowa labagal shakol habaruji le diwal Bauchi ko wiyate e nasarankore Commissioner Bauchi State Ministry of Information. Usman Shehu Usman latuɗo gallanowa radio Doshi Beli de kolaminaki commissioner ngam heɓi soyanoɓe iga jeyɗiyanko'en e suudu radio ha leddi yaasi enta nder leddi Nigeria. Nder soyanoɓe mo ha e suudu radio andiraka e Progress Radio Gombe, suudu radio nde jonde hoore mare wonɗum diwal Gombe. Progress Radio seyni Usman Shehu Usman ha taskaran mare nde kikkiɗe yende jumɓare 31 lewru arandere hitande 2025. Foɗo labagal taskaram kikkiɗe nden Usman Abubakar Usmaniya hoosi wakkati o ɗo seyna e mangina Usman Shehu Usman.
Za mu tafi gangara ne ma mu tafi Baucin Yakubu daga nan kafar yanci mu taya ɗaya daga cikin abokan aiki na musamman Usman Shehu Usman na sashin Hausa na DW yayin da ya zama sabon kwamishinan watsa labarai a jihar Bauchin Yakubu. Don haka muna taya sa murna da fatan alheri da kuma sauran abokan aiki daga Code Radio International na hango abokin aiki Abubakar Araf Azare mutan Code Radio International shima daga Bauchin ya ce ya karya oga hula ko yayi muna godiya. Nan Kamal Hammajo abokin aiki ne shima daga Code Radio International yana game da mu da gaisuwa ta musamman shima yana taya Usman Shehu Usman na sashen Hausa na DW zama sabon kwamishina na watsa labarai daga Bauchin Yakubu. Ta san Gumbal Radio Mon Kidite Progress FM Gombe domin ta safan jenai da didi bai taɓi ta tijar Gombe gimi gulɗi belɗi sai Progress. Min mamodan Usman Abubakar Mabita Usmaniya za mu je Bauchi ne mu shakata mu wataya kuma can daga baya sai mu hau jirgi sai Jamus mu je mu dawo da oga ko Usman Shehu Usman, congratulations daga nan sashen Hausan kafar yanci Progress Radio International. Obedde Funiki Mogimi da Oseyo. Bari mu gaito dogon polis mai waka da kuma Tijjani Gando su ba mu faifai na minti ɗaya mu shakata saboda sabon kwamishinan watsa labarai Usman Shehu Usman a shakata da mu. Da fatan ana nan an kasa an tsare kuma ana jin daɗin kasancewa da mu. Wannan faifai dai albarkacin sabon kwamishina na information Usman Shehu Usman mai gabatar da shirye-shirye na musamman a sashen Hausa na DW da zama sabon kwamishina muna masa gaisuwa da jinjina. Ibrahim Iromo da ke edita Joha ko da Radio Enter TV International yatti Progress Radio Gombe Oyata. Lalle ni don kan do sai ni masin yi ko goɗɗi cuɗi cakol kubaruji musamman Progress Gombe da gaɗi taskaram ka musamman to harfinki Usman Shehu ya ki gollirde cakol kubaruji diwal Bauchi. Gam to a laari ki na ha Gombe o halfina ɗum Bauchi e latti Bauchi i Gombe ɓe ɗon ɓe heediraɓe to amma Usman Shehu nde latti ɗum jeydiyankejo andaɗo kuuɗo duuɓi ha Germany kala heɗito rediyo fuu to ɗum wimo Doci Beli dole o numta Usman Shehu to lalle ɗum kanko Progress Gombe waɗi min gettiɓe sanne Allah laane ɗo ɓeyda suɓo hakkunde amin e maɓɓe. Kamal Hammajo ko da Radio Enter TV International daga Diwal Gombe, Nigeria.